Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe, janngiyankooɓe, en ngartii kadi e winndannde men hannde. Allah walliino on noon, mi holliino masgal ngal ɗo ko A tolnondiri. Masgal les ko I tolnondiri. Ngal ɗo tural e U tolnondiri. Jooni noon, alif nani, baa joorɗo, jaa tonngu piccuɗo, deel, haa mawɗo, woow, zayyin. A heɓi jeeɗiɗi. Ngara kadi, goo, ɗiɗi, tati, woni haa tonngu, ɗa koyngal yaanata. Keef, laamara, miimarak, nuunarak. A heɓi kadi goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi. Saareeru piccuɗo. Ayni mbaɗi piccuɗo. Faa joorɗo. Daareede piccuɗo. Qaafara. Ara. Ay siinara. Ay kadi goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeegom, jeeɗiɗi. Ay. Suun endu. Haa tonngu piccuɗo. Ay, raadeel. Zaa koyngal. Ay, gayna baali piccuɗo. E ɗo ko taa joorɗo, taa joorɗo, taa joorɗo, taa joorɗo. Taa joorɗo, suun endu, haa tonngu piccuɗo, zaadeel, raa koyngal, gayna baali piccuɗo, ay siin toyɗo piccuɗo. Ɗum ɗo woni karfe njannguɗaa ɗe. Ngari mbaɗa mami ɗo henne, portal dow ko A, portal les ko I, dow ba, les bi, ja, ji, da, di, he, hi, wa, wi, za, zi, ha, hi, ɗa, ɗi, ya, yi, ka, ki, la, li, ma, mi, na, ni, sa, si, a, i, fa, fi, da, di, qa, qi, ra, ri, sa, si, ta, ti, tha, thi, kha, khi, za, zi, ra, ri, gha, ghi, sha, shi. Ay. To, so woni dow ko A, so woni les ko I. Wona jiide, jooni noon tural ngal noon so ari, wontata ko U, sabu tural ko U. Wadde mbiya U, bu, ju, du, hu, wu, zu, hu, ɗu, yu, ku, lu, mu, nu, Ay su, u, fu, du, qu, ru, su. Ay tu, su, xu, zu, ru, ru, ay cu. Ena wayno masgal a, e masgal i, e masgal u. Portal dow ko a, portal les ko i, tural ngal ko u. Ɗum saabi noon nan ɗo en moftani ma. A, i, u. Ba, bi, bu. Ay. Ja, ji, ju. Da, di, du. Ha, hi, hu. Wa, wi, wu. Za, zi, zu. Ay. Ha, hi, hu. Ɗa, ɗi, ɗu. Ya, yi, yu. Ka, ki, ku. La, li, lu. Ma, mi, mu. Na, ni, nu. Sa, si, su. A, i, u. Fa, fi, fu. Da, di, du. Qa, qi, qu. Ra, ri, ru. Sa, si, su. Ta, ti, tu. Sa, si, su. Xa, xi, xu. Za, zi, zu. Ra, ri, ru. Ga, gi, gu. Ca, ci, cu. Ay, alluwal ngal ɗo gootal, a janngi heen harfeere a nde, harfeere i nde, e u o. Portal dow nan toon, portal les nan toon, tural nan toon. Ko ngal ɗo noon njanngata. A faami? Kala ko janngetee to bannge portal dow, portal les, tural, ko ɗo haaɗi. Ɗiggi, anndu jaŋde ma yaawi. Jooni noon ngara naatnen alluwal men jaŋde. Ɗum ɗo ko haa tan ngannda portal dow ko a, portal les ko i, tural ko u. Jooni noon ko oɗo a masaaɗo, oɗo i masaaɗo, oɗo u masaaɗo. On paami ɗon? Bisimilla, hankadi noon njehen njanngoyen. Ɗo ekko wonno, ekkito ɗo. So a waawi ɗo tan, hankadi noon ngara njanngoyen u men. En njanngiino i e a, hannde ko u njanngoyten, so Allah jaɓi. Ƴettu ngal ɗo alluwal, ekkorde ma nan ɗoon, toppiɗaa no moƴƴi, mbaawaa ngal no moƴƴi, a ronki anndude faamde, ƴeew baawɗo ngal seernda ma ɗum haa laaɓa cer. Ɓalli ma nan ɗoon, ƴettu njannga mbaawa. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kora Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalam.